Hakkillotaako fof si ɓe yii baaba gooto maɓɓe no waɗi. Kono noon hara na siga enen ɗo ɗiɗo. Enen ɗo ɗiɗo a innay na en baaba gooto, enen ken neene gooto. Enen koye neene gooto. Ɗum ɗon hay neene ɗo hannde neeɓi luumo ne. Ɗum ɗon, ɗum ɗon ɓay mi fitti ɗo fof ko mi defi, mi golli golle ɗen fof ko lan huli noon hannde. Tawi wara mi wejjiti goɗɗum. Ala paɗe husinaɗe ɗo. Kono to ɗum ɗo aani. Ɗum ɗon haalnaɗan gila hanki mi haalnan nene ɓe soodante no paɗe hannde. Accir noon ɗan sa haalni ɗum. Min haalana min kala ko faalɗa. Kala ko faalɗa sa susta ɓe haala mi haalnan min. A nani? Ta am fof sa haalangol lan sifa koye piiwoy haalna. Sa haalnina min mi daroto han heɓa paɗe. Min hay si nayi kamɓe sotta paɗe, si min de ɓe junna ko woni, ɓe junniran ko ɓe junniri ha soodi ha waɗi paɗe. Faami? Tama na. Ɓeerna kadi si tawi ko so min si ɓe ari, ɗum haray hay sa aana, ka gite ma woni. Faami? Aynay lam mari nene. Billahi. Aynay lam mari nene ko. Mi weltike ɗo haa ko ɓe seeni ga kon piina honɗum. Hari menen kadi ɗo ɗiɗo, meɗen fokkiti ka maɓɓe ton. Kono ɓa Allah waɗi on ardi. Ɗo jooni haaju moƴƴi ɗo. Ah, ɗiɗo. Ko jam. Ko jam to wona tana ko jam. On jaaraama, on jaaraama moƴƴa. Awa. Ko welti ɗon kon ko mi ari kon ga. Wallahi, meɗen welti haa. Sa yi mawɗo huɗaaɗo, ko añoowo ɓeynguure. Few. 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 Mawɗo huɗaaɗo. Ko o tun Allah hokki lan ɓiɗɗo. Kono hannde lan mari ɗum tato. Wallahi. Jooni no woodi mawɓe. Lan mari mawɓe. No woodi kam mawɓe. Ɓe hiɗa ɓeyngu ɓiɗɗo maɓɓe. Hara ɓe moni. E hino no ko woodi kon nafata. Few, few. Hannde ɗan ndiyam ɗan addan ɗon lan ɗo. Ko ɓiɗɗa on addani. Ko addi on o mooɓi on ɗo. Waɗi si addan ɗon lan ɗan ndiyam ɗo. Few. Si o jomba noon, Allah goy no waawno, kono marsata ɓay ɓattondira. On gelike, hara min kala weltani on hara ngon sengo ɗo moƴƴa nani. Awa. Weltani on moƴƴa. On tini baaba en. Haray ko fii ko yewtunoɗen kon ɗa fii yo ɓe resu tataɓo on. Min e singa an ɗo. Ko honɗum e muraadu men tawi ɗo o? Yewte men. Ko welo welo tawɗon ga. Min mi jibike ko honɗum? Honɗum e welo welo? Ko hombo e mo a ƴetti reedu kadi? Wonaa fii ɗum ɗon kadi, wonaa fii ɗum ɗon. Wonaa fii ɗum ɗon. Oto tabara. Haray jooni baaba en, on tini. Ko fii ndu muraadu mi yewtunoo mi faalay ko to tabara. Yo ɓe resu tataɓo. Ɓaa noon Allah waɗi woni haa ɓe jaɓanii en. Min e singa an ɗo, min laƴƴii gite, min ndaari ka koɗooli ɗo e ka kawte. Allaahu lanɗo newnanii men yo min yi'u jiwo tawata ko wawɗo no min wa'i non. Tawata si ɓe resii mo, o yeddataa ɓe. On tini, hara si ɓe wii mo yo ñallu daraade, o ñallay daraade. Si ɓe wii waalu daraade, o waalay daraade. Jooni non min faalaaka neeɓingol, min faala yo on seeno kisan, kisan, kisan. Tintidon e ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe okka en jiwo on humen dewgal ngal waɗen law. Fii wota goɗɗo goo attito en. Haray ko ɗum ɗon min faala. Allah jaaraama. Awa. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude. Allahumma amiina. Fonde ko fonduɗon kon, yo Allah hokku on baraaji ɗi. Allahumma amiina. Yo Allah ɓurtu moƴƴinango nden fof. Allahumma amiina. Ɓe wii sonnaajo ko daɓɓetee, naa labaaɗo e yaasi, naa labaaɗo e koyɗe, naa labaaɗo e hoore, naa juuta sukunduujo, naa ɓoora sukunduujo. Ko moƴƴa jikkuujo daɓɓetee. Naa julɗo tun dey. Fii kaarijo juulay tun, naa ɗum tun dey. Ɓaa ko ɓiɗɗo julɗo, naa ɗum tun dey. Ɗum no tawa hoore ko woni kon julɗo, tawa himo moƴƴi anniye. Tawa miijanta ɗimmoojo makko on ko miijani kon hoore makko e ko moƴƴi kon. Nay ko boni kon dey. On jenti moƴƴa. Meɗen jenti. Si tawi on immike ɗo, on tawi lan ko an on wii ɗon faala yo moodi mo yo jombu tataɓo. On yaltike ɗon laƴƴanii mo gite. Han o yii sonnaajo mo faala ɗon yo resi. Wallahi. Machallah. Lan weltani o moƴƴa. On nani? Ni men nani baabe. Mi weltanike o moƴƴa. On to yiiɗon on jiwo? Ko jiwo hombo, ko ɓiɗɗo hombo? Ko on to yiiduɗon? Ko singa an ɗo yiidi e Ko min woni jombude. On laɓɓinanay lan pos. Ko singa an ɗo yiyoy mo. Ko singa an ɗo yiyoy mo. Kono jiwo on alaa problème kan ka few. Ko mo alaa problème. Ko mboni mo makko? Ko mo Afiya Saba leyɗa. Ko Ko maafiya saba. Tabara. Naam. Ɓe sonnaaɓe ɗo, so ɓe laƴƴi gite ɓe yii ton joomu ɓe faala, ya anndu an ko hoore maɓɓe ɓe ɗaɓɓani. Ko an woni jombude, kono ko hoore maɓɓe. Fii honɗum an si weeɗi bimbi a yalti? Ko kamɓe woni ɗo. Ko kamɓe wondi ko caangol. Ko kamɓe wondi ko naako. Kamɓe woni kala ko ɓe wondiri kamɓe rewɓe ɓe. Si ɓe laƴƴino gite ɓe ɗiɗo, ɓe hawtidi ɓe ɗaɓɓi ko lorra ma. Ɓe siki ko an ɗum lorroto. Ya anndu na ɗum an ɗum lorroto. Ko hoore maɓɓe heltata. Si ɓe laƴƴi kadi gite ɓe wi ɓe heɓi sonnaajo newiiɗo, julɗo, ɓii julɗo, annduɗo ko faala, moƴƴuɗo jikku. Sa yi ɓe taskitira haa ɓe wi o ɗo, anndu ɓe no moƴƴani ɓe, no moƴƴan ma. Ko haalnii mo ko siina ɗiɗo tawata. O yeetike mo na en marɓe moyen. Ɗum ɗon fof men yewtii mo. O waɗaali ɗum ɗon fof ella himo jaɓi. Tabarakallah. Awa baaben ko ɗum nande. O jaɓi ɗum ɗon. Min kadi mi weltorii moƴƴa moƴƴa. Awa. Mi weltanike o. Awa. Mi duwanike o. Awa. Mi weltanike baabe. Ɗo en waɗe woni kisan nani. Ɗo de ko ɗum baabe mi faala. Faala waɗi en yii mo faala ɗen. Faala ɗo en. Baabe. Min ay mi yiyaali mo taw min jombo o. O, o, hey, hey. Menen ɓay ko weli men, lan anndi o welay. Onon yimɓe ɓen, aduna sanzaani koy. Ko jama on sanzu. Min ko mi jombi yumma ma, men yiidaani haa ñande o jomba. Maalaaki toon. Yettude on. Ah, ɗum e jam. Maalaaki a. Jam tun o hewti e jam. Yettude Allah buy. Awa. Maalaaka. Alhamdulillah. E ko janngina tana. Awa, Allah waɗan en jam. E baabe ma no ga, ma yumma ma en? Baabe amen ɓe feƴƴiniino. Biro amen kay alaa ga, ɓe seenino ka luumo. Yo Allah fewnu en yaafooɓe, watta ɓe yaafaaɓe. Allah, amin. Yumma mo en kadi yalti. Hii, ɓe seenino ka luumo, mbimi ɓe yewtaali tan. Aw, ella alaa. Ko jam ɗo hina tana. Hina tana o, hina tana o. Ko o jiwo ɗo o. Min faala. O ɗo si tawi konngol laaworaaki on. Milan faala yo okkan o, okka mo sukaaɓe. Ko ɗum yewtini mi ga. Si tawi mo hiɗi. Tawi konngol laaworaaki on. Rahim. Naam. A nani ko ɓe wowli ko? Ɓe maaki ko, pardon. Haray a nani. Kono wi'uɗaa an kadi. E baaben. Naam. O ɗo ko jaajam. Naam. Ko men baaba gooto. No wayi hannde o so ko men neene gooto. Biro makko feƴƴiniino. Baaben amen kay feƴƴini. Ɗo kam men wonɗo hannde ko menen ɗiɗo sotondiri. Neene gooto, baaba gooto. Ko biro amen, ko menen ɗo Allah acci ɗo taw. E haray biro amen, ɓe hollitaali men taw goɗɗo no faalaama. Haa ko hewti ɗon. Voilà, donc kadi ɗon, mi innataa on, men okkay on, maa men okkataa on. Biro amen anndaali. Jooni ɓay on seenike, on wowliranii men nii, men weltorii, men weltike. Si biro amen hewtii, men yettinanay ɓe nelal mon ngal. Si ɓe hewtitii ɗo, o wi'e min luttii ɓe hoore ni. Awa. Si tee jooni mo hiɗi. Naam. Sagata on, mi heɓa no mi suusira, no mi artira kadi. Awa, awa. Si tee mo hiɗi, ko ɗum mi ɓuri faaleede anndugo si tee jooni no hiɗi. Ma enen ɗo, ko waaweten, ko woni ko sabu ɓe jombindira ko. Haray ko ɗum hewtini men ɗo. Ko anndugo si tee jooni no hiɗi. Naam. Haray na ella. Ɓa sago an haray mi tawen ɗo bappa ma en. Donc, fayda ko ɓen ɓuri faaleede yiidugol. Bappa men, hiɓe gaa tigi ko woni kamɓe kadi, hiɓe seenino haaju. Oh, gasiide. A faami toon? Gasiide. Ɓe seenino toon. Jooni ɓa jiwon ɗo, kamɓe wontudata e, kamɓe woni jommindirde, kamɓe fayɓe. Naam. Lan faala nanirgol mo, himo hiɗi ma o hiɗa. Mi heɓa ka no mi heɓɓitoro. Ɗo? Kono menen noon meɗen yiɗi mo. Si Allah jaɓi, Allah moƴƴi. Yo Allah moƴƴinani. E ɗo, mi wowlantaako place makko on, ko o duwa haalde ko. Kono lan tanjini, ɗo yaw si ko mi woni ka ɓernde makko. Gasi. Ko miijoto ko faray miɗo anndi. Gasi. Na fii so waɗi. E ƴiiƴam na. Lan tanjini. Ella nawata. So on ari on wi'i ɗon faalaa mo dewgal sunna e farilla fii ɓiɗɗo mo. Ɓe tanjini tun o salotaako. Hara e hino mo ɗo non mo waawi jaɓande. Ko honno innetee? Ko Rayilu en. Rayilu? Jooni ɗe e jam. Alhamdulillah. Mi faala si tawi ɓernde ma noon tabiti fii jombeede.